KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyanko be biyanko bayaw Piindi TV bismillah mon rubindu jayndeli modon weltare min dañtay kala saha huccide mon non kadi min dañir weltare odo suba kaltine hande ko wi don tan ne sikka goto fo wadi passé weekend beldo dejo dum non hettiyanko be biyanko goto fo ne salmine inde kono on manama e jettode serenbe men jettaka e largotol calmina mun jura berta juude da nyaga duwaw yuppo e Sénégal aduno fof broso holuden tiagal jam tumo e nder leydi meden Sénégal dum non hettiyanko be biyanko barande won ko buri tengtude jayndeli di ine jeya yette odo mo ganda woni Abdoulaye Sow ton to diwan mo Saloum wala bien Kaffrine dum non on noddi ton mobilisation mawdo man gar hen Amadou Ba wiide tan gardido leydi non yo hollit hoore mum tawde ne wawi jeyede e yahobe ya hitande 2024 e élection yete kambe kanko woni yete candidat mabbe be ngatta kay évacuation mo Ousmane Sonko dum don nane jayndeli di joni wonto sallahu lamdo jabi non tigi hettiyanko be yebiyanko ben betta sona udditirde jayne gendiri le soleil gan jayne gendiri non ari koye bangue ndema wiide 1000 milliards dum non gouvernement mo Sénégal jetti ngam tan nannude dum e bangue ndema sabo ka don ndema woni ko gandane wawi wallide du don temme didi milliards non wala mbien di don ujunere milliards jogori tan nannede e ko way non ngaren ha joni jayde l'observateur kambe non be ngari koy évacuation Ousmane Sonko nji be mbi tan ko obstacle uji wala ko ganda yete to bangal cadele hakkunde mo koy lawol saabi odo saha o wawadede évacuer sabu be mbi tan ko ma o yaltine leydi ndi ngam ƴeewoyde ko woni bandu mo ko dum kay ha joni nane nder jayndel di be ngarte kay kongudi Amadou Ba hitande 2024 wiide gardido leydi ndi yo haal tigi to bangal yette candidature mudum ngarene jaynde besbi le jour dum non on ji ha joni kanko Ousmane Sonko wondude ya safrobe e tan bange dari bene kala be mbi odo saha kay yimbe cohli andude saboyete ko dañi sappoy jegom lewru mars ko ganduda hete ine hawni kambe Pastef non be mbi ko Ousmane Sonko tottite passeport mudum wawa yaltude leydi ndi aliwtin kanyum wi tan ko kanko Ousmane Sonko non odo saha so tay cellal bandu moko ene yowite yaltude leydi ndi yo walle o yalta Abdourahmane Diouf kanko non wi tan ko odo saha yobe andaro kay ngam huccidde président Macky Sall wiide mo ala 3e mandat e gede de ganda ne jewtinde nder leydi meden ngahene jaynde critique odo subakari tan ko wiide Abdoulaye Sow ton to diwan mo Kaffrine wadi mobiliser sabo yaltini yimbe ne mbayno leydi be don na yimbe non odo saha hollide tan hoore mako ton to diwan mo Kaffrine kono kadi hollide hoore mako to bangal politique do tolni ha joni kono kadi hollide kanko jeyi diwan mo Kaffrine ha joni tan keddoto den Abdoulaye Sow sabo be mbi ko Kaffrine kay do joni yete woni ko ganduda yete yiti walla mbiyen yette kanko Abdoulaye Sow holliti ko hoore mako sababu mbi kala gondo e Kaffrine ari darade caggal mako ngam wallide mo e mobilisation odon bimbi nangado ton to AIBD woni tan odo biddo gorko mo ganda e 16 mars ko kanko wiya ko kanko wodi substance mo yuppi e Ousmane Sonko dum non be mbi on nangama ton to aéroport mo Dakar ha joni ngarane jaynde quotidien be mbi Amadou Ba odo saha
kay wi ko gardiɗo leydi ndi yaltu kollita hoorema saabu noon aɗa wawi jeeyede yahoɓe hitande 2024 wadde noon a foti yaltude tigui kanko Amadou Ba saabu o wi ko président Macky Sall woni candidat moɓɓe kono goɗɗo walla tan miijeteɗo goɗɗo walla wiide o wawa yaade élection ɗi ɗum ko konngudi beeyoji tan e hendu garane jayde direct news noon arti ha joni e programme mo ganduɗa ko programme yesal Mbour oɗon programme noon ko Cheikh Issa Sall kañum dari hen toon to diwan mo Mbour to yete ɗum noon direct news wi tan ko kanko darima ngar fewnidde Mbour saabu Mbour ko way noon tigui sohluno ɗo joni noon ne wawi wiyede dañi ɗum toon to oɗon diwan mo ganduɗa oɗo saaha fewnidde taliji fewnidde laabi kono kadi ƴewtade laaɓal muɗum saabi Cheikh Issa Sall kanko mo ganduɗa kanko woni oɗon maire woni noɓe mbatta haaɓe pewdo Mbour ɓe ɓuura ɗum yonnude kono kadi ɓe ɓuura fewnude ɗum ha feewa garane jayde libération noon arti tan koye wiide ko traque tigui walla mbiyen ɓe ganduɗa rewama to banggal lawol ɗum noon ɓe garti hen e Cheikh Oumar Diagne ɓe mbiyete oɗo saaha kay hanki o nodditama e banggal lawol amona waɗa placé sous mandat de dépôt ɗum noon oɗo saaha tan ɓe mbi yette ko kanko noon ko konngudi o haalnoɗi o wi tan ko so namnamane o reftoto hen saabu ruttota ko hen caggal hay lawol gotol goɗɗo mo ganduɗa noon jabakini sahane rutto caggal woni Abdou Karim Gueye Khourounkaf kanko noon o wi tan ko ala fo ko nototo e konngudi walla tan namde kamɓe wonɓe dadi ɓe namdimo ɓe mbi Ousmane Kébé ko coordonnateur mo maji Pastef toon to diwan mo Keur Massar Babacar Mbaye kañum e oɗo mo ganduɗa kanko woni Ndofène Diom kamɓene ɓe tan nanggama e gendarmerie ɓe mbi noon goɗɗo mo ganduɗa waɗa ko accusé à tort walla mbiyen tan ko fawa e dow mum ko wodani woni oɗo biyeteɗo yette Yarga Sy kanko Yarga Sy noon kanko ɓe mbi yuppe Ousmane Sonko hunde dow mum oɗon ɓiɗɗo gorko noon dari ko wiide kañum joguino tan ko mouchoir mo ganduɗa vinaigre wonno hen gam tottude ɗum Ousmane Sonko ɓe mbi ko tolne 400 arrestation ji ɓiɗɓe Sénégal walla mbiyen sukaɓe ɓe ganduɗa nanggama e ɗiɗo manifestation ji daññoɗi ɗum noon hollita e nder jayde libération garane jayde tribune noon wi tan ko tolne 400 sukaɓe walla mbiyen manifestaji nanggama oɗo saaha e ko dañño e ɗiɗo tan manifestation ji ɓennude daññode 16 e lewru mars mo gonden ministre de l'intérieur ɓe mbi tan ko kanko waɗi saboté ko gëm sa bopp jogorno wadde walla meeting mo rewɓe ɓe jogorno wadde gam wadde investir Bougane Gueye Dany garen ha joni jayde Walfadjri ɗum noon ɓe garti tan koye kongude Cheikh Niass darade koyde bamum darino wiide ñett kamɓe ɓe jeeɓata kay télé mo ɓe goni wo ina laamu ina tampina ɓe saaha foof te ɗum ɗon noon ɓe ƴewtidima koɓe fawaɓe tan guite Cheikh Oumar Diagne ɓe mbi waɗama placé en garde à vue oɗo saaha ɓe mbi yete Abdoul Mbaye kanko wi tan ko hitande 2024 so tawi tan kanko gardiɗo leydi ndi ko yiɗi wadde ko watta maɓe mbat gouvernement de mandat de transition ɗum woni kay ko konngudi o suute nder jayde Walfadjri garene jayde las arti ha joni tan e oɗo mo ganduɗa woni juge Demba Kandji kanko Demba Kandji noon oɗo saaha ɓe mbi tan ko to banggal lawol dossier ji gonde jungo makko ɗi holno jogori waddude hen kono ɓe garti e tan jandugol gardiɗo leydi yande taliji Dakar ne wonde joom suudu muɗum jayde las arti hen ha tengti kay e douane nangi ko tolne milliard uji 2 to banggal fobiyeji garene jayde stade caftal ɓalli uddata damal oɗo subaka garten kay ha joni tan e oɗo mo ganduɗa kanko woni Edouard Mendy ɓe mbi Edouard Mendy noon oɗo saaha club mo woni o yiɗi tan ko duñde ɗum ha damal beele tan mawo woppu ɓe garte goɗɗum ko ganduɗa yete ɓe mbi baroɗe meɗen kay oɗo saaha yete aɓene kollita koye mabɓe goto foof e club mo woni o ko parante ko noon oɗo saaha woni match mabɓe mo ganduɗa aɓe jogori dañde ɗum hakkude mo pays Mozambique hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddanno e banggal ko ɓurno tengtude e jayndel ɗi joni gudditen hello wonko
non tigi hettiyankoɓe yiɓenkoɓe en batta sonarde ko jayni guindirel sola yaari hande oɗo subaka wiide 1000 milliards woni uju kotolne ujunere e milliard uji kañum tan jogori nannede to banggal vallée to yete ɗum noon faya e ndema ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon woni ko ganda yete so waɗama kañum woni ɓuural kono kadi so waɗaka ko kañum woni ɓuural saabu Sénégal hande walla wiye Afrique wawa yette dañde ko yiɗi ko walla heɓa hoore muɗum walla ummade e caɗele tawa ndema ka waɗaka développé saabu koye ndema tan yimɓe gonata ɓe ganda nattat wadde dépendre e woɗɓe ha mbawa wallidde koye mumen te ɗum ɗon noon hande ene wawi wiyede to banggal ndema ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ene hoyi hande saabu so yeehi ha Pod Bissap yeehi ha jaari 400 e nder Sénégal yaha hande ha ko ganduɗa kañum woni gawri jara ha yaha ha ko ummo e kilo 50 yaha ha kilo 80 ande hande ko kewi ko remde tan walla wadde développé ndema amen ɗum wawi yaltinde min hen hande saabu ndema ka woni ko ganduɗa woppitama saabi woppitede noon saabu hande so neɗɗo o ala leydi wawata remde ɗum ko goo so neɗɗo o woni mo ganduɗa yete hande kadi wawa ɗum dani no wiyete kadi so tawi neɗɗo o yete wallita kay matériel uji kono ɗiɗon matériel uji so yimɓeɓe ballitama hen kadi daña accompagnement mo ganduɗa ene wona hen caggal saabu neɗɗo sa totti ɗum bagasuji ko an rewata kadi ƴeewa kolla ɗum lawol ha yiya lawol nde puɗɗa woppide ɗum e hoore muɗum kono so tawi matériel uji ɗi yimɓeɓe sene totte koye ñamade wonata ɗum weɓata ƴettude saabu hande ƴewtindaka e nder Sénégal to yimɓeɓe ndentata ha wona groupe gona associé ji gam mbawa wadde développé ndema mumen saabu hande ko ɓuuri hen hewde so ƴeewama à l'étranger yiyete ko entreprise mo ganda to banggal ndema dillata kono noon wona neɗɗo goto jeeyata ɗum kono minen Afrique mi wiyata Sénégal kono Afrique amin jiiɗi to banggal individualité woni yumi dañ min tan walla yumi wona liggeyam min tan saabu noon tawa noon so woni minema e goɗɗo sen denti ma woɗɓe tawa doole ɗe ko ɗon ɓurata yete yillitade kono so tawi neɗɗo fo liggonto ko hoore mum ɗum wodata ko yahata saaha foof yimɓeɓe patta tan ballal koye gouvernement tawane mbawno fuɗɗade gouvernement ara tawa ɗumen hen saabu ñamale ɗe ne so kewi a andata ko liggotoɗa hewɓe hande ɗum tagui ɗumen woppude to banggal leydi to ɗum noon wadde investir to banggal ndema ɗum tan woni ko wawi yaltinde Sénégal e joote il faut ɗum ɗon gouvernant ji darto hen no fewi mbaɗa ɗum développé no fewi ha yimɓe natta sodoyde maaro ladde natta yiloyade diwlin ladde natta sodoyde meew ladde tawa ɗum ɗon foof eɗen mbawa dañande ɗum koyamen hettiyankoɓe e biyankoɓe ɗum wonno komin gaddano e oɗo subaka tottude wonade gongol so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en to banggal caméra to ko Manso Sow wala Yas Thiat to montage to ko Ali Fall. ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma